أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Denndaangal banndiraaɓe heɗotooɓe en to hello men YouTube, en calminii ɓe, en njuuriima ɓe, en calminii kala ɗo daande nde yetti. En ñaagiima joomum yaafuya so won ŋakkande nde yii e ɗee ɗoo golle. Ko yiɗde tan haa mballondiren enen kala e diine men o, ɗum woni mbaɗen yeewtere nde tawa ko e Pulaar, njanngen heen binndanɗe men. Ɗum noon mi salminii moni kala e mon ɗo woni e no woniri. En ndaroto ɗo jooni tan ko winndannde men ndewnaten heen so Allahu Laamɗo o jaɓi. Ko Bocar Ahmad Souleymane Diop to Nouadhibou. Amin mbiya on keɗki jam. Bisimilla e heɗaade winndannde men shar'iyya jooni so Allah jaɓi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ɗo ko khutba men aljuma woni ɗo. Ɗum ngaddaten jooni so Allahu Laamɗo o jaɓi. Khutba men aljuma noon haalanta en koko faati e tuubaabuya. So neɗɗo tuubi, nde wonde tuubaabuya ene momta bakkaat gadinooɗo ɗum. Caggal nde njettuɗen Allah jaafotooɗo kala tuubɗo, Allah jaɓoowo tuubabuyaaji e kala tuubɗo, nde wonde ko to Allah ruttate. En njettii Allah toowɗo o, yettoode nde o leeɓdi, ko leeɓdi e njettoor. En mantii mo kanko Joomiraaɗo, eɗen imsinoo ɗo makko e denndaangal bakkatuuji men. Eɗen nduttoo feewde e Allah, Allah mo ngannduɗaa, kañum woni peewnoowo kala huunde. Nde wonde so Allah feewnii, alaa baawɗo majjinde mo feewni o, en ñaagiima nde o feewnata en. Mo Allah majjini, alaa baawɗo hollude ɗum laawol, en mooliima nde Allah majjinta en. En ceediima deweteeɗo e goonga alaa so wonaa Allah, alaa mo renndi e laamu makko. Kanko woni nodduɗo jiyaaɓe makko yo ngar nduttito feewde e makko. Kanko Joomiraaɗo o woni nodduɗo jiyaaɓe mum yo ngar ndutto feewde e mum, tuuba. O fodani ɓe kadi e so ɓe nduttiima, ɓe ndaña weluye makko kanko Allah, ɓe ndaña kadi ruttorde moƴƴere. En ceediima Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallama, koohoowo men o woni gardiiɗo men o, Nelaaɗo Allah, ko maccuɗo Allah mo ngannduɗaa kañum fof e yaafeede ko adii e ko wattindi, kañum fof e reeneede waɗataa ko boni. Omo ruttotonoo e Allah, omo tuuba, omo imsinoo ko aldaa e limoore, aldaa e hasbitaade. Kanko e koreeji makko fof yo kisal e yurmeende Allah e barkeeji mum ngon e maɓɓe, ngona e sahabaaɓe makko, ngona e kala rewnooɓe e maɓɓe ene moƴƴini, ene ndewi e laawol peewal, ene ɗofti noddaandu ndu ɓe noddunoo haa ñalawma njoɓdi. So ɗum ɓenni, mi wasiyiima on jiyaaɓe Allah no mbasiyortoo-mi hooram, kulol Allah toowɗo o. Mi wasiyiima on ruttaade feewde e Allah, mbete Allah ene yaafoo en bakkatuuji men, Allah dannda en kadi e lepte cattuɗe. Mbiɗen jiyaaɓe Allah, nganndee, Joomiraaɗo toowɗo o tagi neɗɗo eno ɓuri yooɗirde, no ɓuri feewirde. Fonndi neɗɗo o, kono noon o jarribiima neɗɗo o, kanko Allah, omo humpitoo neɗɗo o. O waɗi neɗɗo o, o wonaa timmuɗo, o wonaa deenaaɗo, ko pergittooɗo. Timmal ko Allah jeyi, kañum tan. Ko sabu ɗum noon, maccuɗo Allah ene fergitoo, ene taatoo, hono no ardi e haalullaaji Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam tedduɗi. O wi: "Kullu bani Aadama khatta'un wa khayrul khatta'ina tawwabun." Ɓiɓɓe Aadama fof ene pergitoo, kono ɓuri moƴƴude e pergittooɗo fof ko pergittooɗo ruttoo yaafnoo Allah. والمؤمن الحق هو الذي لا يستمر على الخطأ بعد الوقوع فيه. Woni gooŋɗinɗo Allah e goonga, ko mo ngannduɗaa duumotaako e bonannde, doonotaako e waɗde bonannde, caggal nde o fergiti, o naati e bonannde nde, so haqqille makko arti tan o yaltat heen. Ko sabu ɗum waɗi o yaaccoo e yiiloyaade yaafuya joomiiko tedduɗo toowɗo o, o ruttoo e joomiiko tedduɗo toowɗo o. Waɗde mbiɗen jiyaaɓe Allah, ene waɗɗii e kala juulɗo waɗde feere heño ruttoo e joomiraaɗo toowɗo o. Ɗum يا عباد الله، واجبة على كل مسلم, ene waɗɗii e kala juulɗo tuubde, لقوله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Allah wi, nduttoɗee feewde e joomi mon, ngoongɗinon, tuubon, لعلكم, mbele joo onon, تفلحون, oɗon male. Waɗde noon, ووجوبها لثلاثة أمور, waɗɗaade tuuba buya, so a yiɗi mbiya ene waɗɗoro geɗe tati. Geɗal garwaniwal ngal, ene waɗɗii ya tuub, لأجل اتقاء عقوبة الله تعالى, sabu hulde ma lepte Allah, tuuba mbete Allah ene denndu ma e lepte ɗe. Nde wonde Allah wi, يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Ñalawma darnga ma heefereeɓe ɓe njiɗ, woofannooɓe Allah ɓe maɓɓe njiɗ, haa ni no leydi ndi melsiraama e maɓɓe tawa ɓe ummitaaki, nde wonde ñande heen ɓe mbaawaa suuɗande Allah hay yeewtere wootere, kala ko ɓe ngollunoo ko ko feeñata. So ɓe njii ɗum noon, ɓe njiɗa haa ni no ɓe ummitinaaka. Kono oɗo haa mi ari ko caggal, o araani e sahaa mo fotnoo arde. So tawii tan qabri heedii hakkunde ma e wuro, hankadi a faatoraama ko heewi. A waɗat feere ko adii nde aɗa naata e qabri, kala ko keɓɓittoɗaa, keɓɓitoɗaa. Kono so yehii haa miir cehe o lommbiima hakkunde ma e wuro, hankadi de jiiɓoto. Geɗal ɗimmal ngal ko لأجل قبول العمل, haa golle ma njaɓe. Tuubde ene jeyaa heen, saɗa yiɗi jaɓaneede golle, a tuubat. Nde wonde فإن الذنب مانع من قبول الأعمال. Ay bakkaar ko njiyata ko, ene haɗa golle jaɓeede. Daliilu mum ko Joomiraaɗo wii en, واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. O wii Nelaaɗo mo jam e kisal woni o, janngu e maɓɓe khabaaru ɓiɓɓe baaba Aadama ɗiɗo, Qaabil e Haabil. Nde gooto e maɓɓe ɓadorii Allah, ɓadorgol Allah addi dammuwol, goɗɗo o addi waare butaali, kadi ko butaali koɓaaɗi. Ɗo yii heen abbere moƴƴere o woni fof, o hiñoo, o hoɓoo. Ndeen noon, dewal Allah joom jawdi o jaɓa, woni ko kañum resata ɓiɗɗo jooɗɗo o. Kanko noon o yinnoo ko resde funeere makko. O wii waɗde ma o war oon. Kanko ko makko jaɓaaka, o to jaɓanaama, o wii ma o war oon. Qaala, o wii, "Innama yataqabbalu llahu minal muttaqiina." Oon wii mo, "So dewirgal ma Allah jaɓaaka, wonaa miin woni sabaabu, Allah jaɓanta ko hulɓe Allah." Ɗum noon, tuubde nde, neɗɗo ene tuuba, jeyee e hulɓe Allah, mbete golle ene njaɓee. So kulol Allah alaa, tuuba buya araani, golle njaɓetaake. Geɗal tataɓiwal ngal ko min ajli tawfiiqi li itiyaanil a'maali. Haa joomum o waawa hawridineede e waɗde golle as-saalihati moƴƴe, li itiyaanil a'maali saalihati. Nde wonde bakkaar tahuulu baynal abdi wal amali saalih, ene heeda hakkunde maccuɗo Allah e golle moƴƴe. Fa yufawwitu ala nafsihi bi sababi dhanbihi kathiran min al a'mali salihati. So neɗɗo o woni gonduɗo e bakkaar, sabu bakkaar makko, o faatinana hoore makko ko heewi e golle moƴƴe ɗe o fonnoo gollude. Waɗde noon, bakkaar ene haɗa neɗɗo o kadi gollude golle moƴƴe. Mbiɗen e hey mon juulɓe, e hey mon banndiraaɓe am juulɓe, so ndaari goofoowo Allah, fodde mo woofata o, o ndaari haqqe mum, "Law nadara al mukhti'u ila maqami man akhta'a fi haqqihi," mo woofi o, so ndaari fodde mum, "mastahqara dhanbahu," o famɗinta bakkat makko no foti famɗude fof. Sa ƴeewi Allah ko yamiri ko, Allah e laamu mum, so haɗi huunde sa waɗi, so tawi a ƴeewi fodde Allah, a famɗinta bakkat ma o, a anndat no fotiri famɗude fof, omo mawni, sabu ko Allah woni mawɗo. Kadi, "Wa ma hanata alayhi ma'siyatuhu," sa waɗi goofol Allah tan ngol famɗirima, ɗum kay ko bolle puyɗe. A ƴeewani mo ngoofɗa o, sa ƴeewi Allah mo ngoofɗa o, a tawata goofol ma Allah ngol, ngol famɗani. "Walaw waqara fi qalbihi al-khawfu min Allahi ta'ala ma tajarra'a ala tabajjuhi bi ma'siyatin, walakinnaha an-nafsu al-bashariyatu al-ammaratu bis-su'i." Sinno jolino e ɓernde makko kulol Allah, o suusatano Allah ha o golla goofol, o ñiiɓa e maggol. Ko woni tan noon ko fittandu neɗɗo wurtoru ɗum e bonande, ko ɗum nannimo e nden bonande. Won kaalowo haala nafoowa, o wi, "La tanzur fil ma'siyati, walakin unzur fi idami man asayta." To ƴeew goofol ma, no ngol foti famɗude fof, no ngol foti mawnude fof, hoto ƴeewngol, alaa ƴeew mo ngoofɗa o. Ƴeewa Allah mo ngoofɗa o, ko toon nganndata ko mbaɗɗa ko ene boni. Ni woni hoto ƴeew goofol ngol, ƴeew mo ngoofɗa o, ko ndeen nganndata ko ngolluɗa ko ene boni kadi ene mawni. "Wastish'aru idami maqamillahi azza wa jalla yujibu ala ta'ibi alla yusawwifa tawbatahu wa inabatahu." So tawi a tinni ɓernde ma mangu Allah, towɗo o ene waɗɗina e ma an tuubowo nde a wiyata ha, yomi fad ha ɗum arata e ma. Yama mi moƴƴoya ɗum arata e ma. Ala a heñoto tan tuuba duttoɗa fewde Allah. E wonde Allah wi, "Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allahu wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna." O wi kanko jomiraɗo o, ɓen ɓe ganduɗa so ɓe golli bonande walla so ɓe tooñi koye maɓɓe, tan ɓe ciftora Allah, ɓe keño, ɓe imsino bakkatuji maɓɓe ɗi ɓe mbaɗi ɗi. Nde wonde aɓe gandi ala jaforoɗo bakkar so wona Allah, ɓe paffafinta, ɓe pitotako, ɓe nduumotako e gollude bonande, tawa aɓe gandi ko ɗum bonande. Ala so ɓe nduumima e wadde bonande, tawata koye majjere ɓe ganda, kono so ɓe gandi ɓe nduumotako e wadde bonande. Noon ne kadi, "Wa ta'jilu tawbati innama huwa min waswasati shaytani idh yu'ammilu al-mukhti'a bi sa'ati zamani." Yaccinde tuuba buya, ɗum ne kadi ene moƴƴi. Nde wonde ko neɗɗo o lelnata tuuba buya ko, wona hunde moƴƴude e makko, nde wonde ɗum koye soktingol sheyɗani. Neɗɗo o wona e jortade, kanko gofowo Allah, o wona e jortade omo fiɓa, ma o dañ gurdam kewɗam, so tuubani joni hawa mawna ma o tuub, kono ɗum ko majjere. A ubbi miñe, a ubbi mawne, a ubbi mo tolnodirɗa, a ubbi yumma, a ubbi bamma, a ubbi tolnodirɗo e maɓɓe. Jibinaɗo joni a yi ari ene maayi, jaaɗo ha naywi maayi, a yi maayama e cagaragal, a yi maayde bettere. I sa wi an aɗa fiɓa, aɗa jogori wuurde, ɗum ko juumre. Kono kay neɗɗo o ɗo jooɗi fof, yo jooɗoro ko maayowo joni ɗo woni ɗo. Ene hasi o waɗata ko boni. O wona wiide, "Wa annal waqta ma zala amamahu," waktu nan yeeso makko. Ɗum ko funti. Kadi heewi, "Wa rubbama mala'a qalbahu bil ya'si wal ihbati wa annahu mimman la yutaqabbalu minhu amalu." Aɗa yiya kadi mo yawani tuubde o, tawa ko kebbinɗo e ɓernde makko ɗo woni ɗo fiɓtaare, ɗamtindaare, jaɓaneede, a wiya hay so tuubi jaɓetaake, tan yo won e ko woni ko, kono wona noon, yo tuub Allah ma jaɓ. Wala yurfa'u lahu du'aun, o wiya so duwiima Allah jaabotaako, kono wonaa noon. O wiya wala yusma'u lahu nidaun, o heɗantaake so noddi, wonaa noon. Walidha yukhatibu Allahu ta'ala ibadahu bi qawlihi, ɗum woni Allah ene ewno jiyaaɓe mum, o wi, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakumul adhabu thumma la tunsarun." Nduttoɗe fewde e joomi mon, njebbilanoɗe Allah ko adi nde lepte ene ngara e mon, tawa on saha son ɗaɓɓi ballal on dañata. "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum." Ndewe ko jippina e mon ko, ko moƴƴi ko jippina e mon, ala hen ko boni ha wiye ko ɓuri moƴƴude. Ala, kala hen ko kalanaɗa ene moƴƴi, kono baraji fof ene jogii garɗi dow mum. Sa haalanama ɗiɗo baraji, a haalanama gonɗi dow majji, jagge gonɗi dow ɗi. Ko jippina e mon min rabbikum, ummorade e joomi mon. Min qabli an ya'tiyakumul adhabu, njawnoɗe gollire hono ni hade lepte ngarde e mon, baghtatan, tawa ko e bettere. On saha wa antum la tash'uruna, tawa on tinani. Te on saha son mbi oɗon tuuba, on ngala ɗo tuubɗon. Fa ayyuma abdin taba thumma naqada tawbatahu wa aada ila dhanbi falya'ud ila tawbati. Kala maccuɗo Allah tuubɗo, o ruttima e joomiiko, caggal toon o fergitima, o waɗi goofol gongol, horo wi omo nekka tuubgol ngol, ala yo rutto tan o tuuba, yo yawno kadi o rutto e Allah o tuuba. Wala yay'as, wala tay'as akhil muslima, horo fipto an musidɗo am juulɗo. Wala taqnat min rahmatillahi, horo fipto yurmede Allah. Wa iyyaka an yamna'aka shaytanu, mi rentinima nde sheyɗani haɗatma tuubde, nde sheyɗani haɗatma mina tawbati e tuuba buya. Bi sababi dhalika, sababu nde wiidema, o wima sa duwima Allah jaɓotako, Allah yurmotako ma. Sabu kadi rentadema hade sheyɗani haddema tuubde. Wal tatadhakkar qawla Allahi ta'ala, siftor haala Allah tedduɗo towɗo o ɗo wi, "Wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima." O wi kala golluɗo bonande walla toñɗo hoore mum, imsini, rutti e joomiraaɗo, yaafni, ma o tawa Allah ko jurmotoɗo kadi ko jaafotoɗo. Mbiɗen jiyaaɓe Allah, ngande inna ala taibi ila rabbihi azza wa jalla an yuhaqqiqa tawbatahu wa inabatahu bistighfarin nabi'in min qalbihi. Ene woodani tuuboowo duttotoɗo e Allah, jiɗɗo yaafeede, nde o haqquqinta, o gonɗina tuuba buya makko e duttogol makko fewde Allah. So omo imsino, omo yaafno Allah, tawa ko jaafnogol ɓulngol to nder ɓernde, wona e ɗemngal tan, tawa ko to ɓernde. Ɓernde nde noon jokkondira e ɗemngal, ɗemngal ngal haala. Ɗemngal ngal e ɓernde nde so jokkondiri, ɗum salta, naata e denndaangal terɗe makko. Ko wayno o wiya, "Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran." Joomam, min de mi tooñi hooram, tooñange nge ngannduɗaa ko heewnge kadi mawnge. "Wala yaghfiru dhunuba illa anta." Alaa jaafotoɗo ɗiɗo bakkatuuji so wonaa aan. Ɗum noon, joomam, "Faghfir li," yaafomi, "maghfiratan min indika," yaafo wuya ummoraade e ma. "Warhamni innaka antal ghafurur rahimu." Yurmomi, aan woni jaafotoɗo, aan woni jurmotoɗo. Ene woodani tuuboowo kadi nde o nimsata nimsa mo ngannduɗaa, "Yaj'alul qalba munkasiran wal fu'ada mutahassira." O waɗa ɓernde nde ene heli, ɓernde nde ene suni, tawa ko e waktu tedduɗo, so nder jamma, kana min al wajibi an yusrafa fi amalin salihin yurdillaha falyazim azman akida. O waɗa ɓernde nde ene heli, ande suni, ko woofi Allah e waktu tedduɗo mo ngannduɗaa o fonnoo ko waɗde heen dewal Allah, o waɗa heen ko ene wela Allah, kono o waɗaani ɗum. O yo fellir noon pellital teeŋtungal wonde o wonta ruttaade e oɗo bakkaat mo yani e mum, o wonta rutto e ɗeeɗo perte ɗe o pertini hoore makko. Yo fel hoore makko, o fela fittaandu makko e welsindaare mum haa seyɗaane fijiri ɗum, e yeebaare waktu mo yeebi o, sabu ko ɓenni ko wonta ar. Wa in ta'allaqa bi dhanbihi haqqun min huquqillahi ta'ala, so tawi bakkaat mo waɗi o ko haqqe Allah, yo ndaar fima yalzamuhu bi sababihi dhalika, bi sababi dhalika min qada'in aw takfirin, ko waɗɗimo yoɓde yo yoɓ, ko waɗɗimo waɗde kaffara yo waɗ kaffara. So tawi ene waɗi haqqeeji woɗɓe, yo nawtu haqqeeji ɗi fewde e joomum en, tawde bakkaat o yowiti ko e haqqe neɗɗo goɗɗo. Wa in, min tamami tawbati, ene jeyaa e ko ene timmina tuuba buya, an ya'tiya al muslimu min al hasanati ma yamhu sayyi'atahu, juulɗo o waɗa e moƴƴi ko ene momta bonɗi makko, ɗum ne kadi ene jeyaa e tuuba buyaaji, o juula, ko ene momtanamo bonɗi makko ɗi o waɗi ɗi. Nde wonde Joomiraaɗo o wi, "Wa aqimi salata tarafayi nahari wa zulafan min al-layli, innal hasanati yudhibna sayyi'ati, dhalika dhikra lidh-dhakirina." O wi Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, ko enen kaaldate ñimno juulde subakaaji e kikiɗeeji. Amma nde wonde moƴƴi ene nawa bonɗi, ɗum ɗo ko waaju wonande kala waaccotooɓe. Joomiraaɗo towɗo o sifiima jiyaaɓe mum hulɓe Allah, wonde kamɓe yadfa'una adha sayyi'ati bi ityanil hasanati. Aɓe nduñira tampere bonande wonde e goofol, ɓe nduñira ɗum moƴƴi ɗi ɓe mbaɗata ɗi. Wa ya'tuna min al a'mali salihati, ɓe ngolla golle moƴƴe ko ene momtana ɓe goofi maɓɓe. Joomiraaɗo o wi, "Walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim," ɓeen muñɓe ene ɗaɓɓa jaati Joomiraaɗo, ene ɗaɓɓa moƴƴere ummoraade e Joomiraaɗo, aɓe ñimna juulde, aɓe nafqa ko min njeɗi ɓe e jawɗeele, ko suuɗi e ko feeñi. Aɓe nduñira moƴƴi maɓɓe bonɗi ɗi ɓe mbaɗno. Ɓeeɗo de ene njogii wattande moƴƴere. Hol ndeen wattande? Aljannaaji, ɗi ɓe njogori naatde, kamɓe e kala moƴƴinɗo e jinnaaɓe maɓɓe, e suddiiɓe maɓɓe, e ɓesnguuji maɓɓe, tawa malaykaaji ene ngara e maɓɓe, ngarda e maɓɓe kala damal, ene mbiya ɓe, "Kisal woni e mon, sabaabu nde ko muñƴon, taare ndi ɗo njoɓdi ndi ndañƴon." Ene jeyaa e wasiyaaji Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɗi o wasiyino Mu'aaz ibn Jabal, o wi mo, "Ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Hula Allah kala ɗo ngonɗa, kala no ngonirɗa, kala nde pergitiɗa e bonande, rewnu heen moƴƴere, momtan ma bonande nde, wondir e yimɓe jikku moƴƴo. Kama yanshaqqu daw'ul fajri min rahimi dhalami, wa mithla ma yanbajisul ma'u arraqraqu min qasi sukhuri wal hijarati, yakhruju taibu min mustanqa'il khati'ati. So neɗɗo tuubi, ay ni no fajiri seekorto e jamma tan wonta ñalawma, no ndiyam ɓulirta e nder kaaƴe tan yalta e cewɗe, ni de woni no tuubɗo yaltirta e bakkaat, o feewa e laaɓal. O ɓaggo e tulde nde ngannduɗaa ko joomiraare ñiiɓirde, joomiraare hiɓindaare. Ene woodani tuuboowo nde o ñeeññata fiyaaku duttogol makko feewde e Allah, yo hool, yo semmbin fimde tuubabuye makko, alladhi abramahu ma'a khaliqihi, nde o fiɓondiri e Joomiraaɗo, o yetta Allah mo ngannduɗaa jaɓanii mo tuubabuye, sabu so jaɓaano alaa ko o waawi heen. Ɗum woni mbiɗen kulen Allah, jiyaaɓe Allah, ngannden tuubɗo e bakkaat ko malaaɗo, wa'lamu anna man taaba ila Allahi taaba Allahu alayhi. Tuubɗo fof kadi ne, Allah ene jaɓana ɗum tuubabuye, ɗum ne kadi ngannden ɗum. Njaaccoɗen feewde tuubde, ruttaade e Allah. Ciftore jiyaaɓe Allah, oɗon e sahaa barkinɗo, nduɗo lewru ko lewru barkindu, lewru yaawa. Min mawasimi rahmati, ko e nokkuuji yurmeende, jaabeede duwaaw. Bela woodani on moƴƴinɗo tuubabuye rutti feewde e Allah. Mbiɗen Joomiraaɗo wi e hey mon gooŋɗinɓe Allah, nduttoɗe feewde e Joomi mon. Tuubabuya laaɓɗo, yaama Joomiraaɗo yaafo on bakkatuuji mon, o naatna on aljanna mo ene ila les mum caalli. Ñalawma mo ngannduɗaa Allah hersinta Annabi o sallallahu alayhi wa sallama, Allah hersinta gooŋɗinɓe Allah wonduɓe e makko ɓe. Annoraaji maɓɓe ene njaha jeese maɓɓe, ene ngoni ñaame maɓɓe. Aɓe mbiya, "Joomi amen, timminan min annoraaji amen, yaafo min bakkatuuji amen. Aan Allah, kala huunde aan woni kattanɗo." Ɗum ɗo woni khutba men. Allahumma waffiqna li ta'atika wa ta'ati man amartana bi ta'atihi, amalan bi qawlika, ya ayyuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim, wa bi sunnati nabiyyihil karimi sallallahu alayhi wa sallam. On njaaraama, ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou.